bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti dendagal seren ɓe halifaɓe en jetti dendagal pulago to pullo wawi wonde foof en calmini ɗum en juurima ɗum hande noon en garti ɗo jonde e hesere pul hono yewtere meɗen lappol gaynako so tawi wiyama lappol gaynako noon ina wela en ɗowdi ɗum saabu so tawi pullo gaynako jooɗima ina haala e gaynako ko hunde weldemi no fewi kono kadi eɗen jaadi hen e mawɓe meɗen eɗen jaadi hen e kawmiraɓe meɗen hande ɓe ganniɗen yaadude tigui e nde ɗo yewtere hesere hono kaw meɗen Abou Samba Diop ma o ar joni o salmina eɗen jaadi hen kadi e mawɗo meɗen hono Amadou Dikal Ba ɗum noon bandiraɓe mbaɗa andi en jurnotako nde wonno so wiyama gaynaka tan woni ko weeli en woni ko weeli pulagu foof ɗum noon kaw Abou bisimilla ma calmodira e bandiraɓe jam dey Dieynaba Alaji Haruna a salminama a juurama yettama jetto julde fuɗɗima ɗo haaɗi pulagu fof ne jarnama sen mbi pulagu noon ko leñol ngol kuuɓal ne jarnama saabu danɗe ma e golle ma nattat ka sa wona renndo pulagu majjata mayata sa teeli an goto ko yimannoɓe wiyannoɓe guijile telde hatta ɗaɗe mum haadde so guijile keewi ɗaɗɗi pilodirta ɗe kaada so ɗe certingol fof ɗaɗe mum ne kaaɗi wadde yimɓe pamɗata puyat dande ma no mantini emin jettuma emin jarnuma amin belto kadi tawede nde ɗo yewtere wiyetede lappol gaynako nde ganduɗa so tawi haalama ina yaaji e leydi ndi ha caggal leydi ndi tawi sababu o ko Alaji Amadou Dikal konngol artema tigui machallah wonani en beelem no fewi kono en gartat joni joni e kaw meɗen Amadou Dikal Ba Amadou Dikal Ba calmodira e bandiraɓe Dieynaba Harouna teddi Allah jarama yarima mbo yara deɓele Allah jarama ɓayde mbiɗen kono Alaji ceerno Howori wiyatno ni leppe aynaɓe eɗen kewnoɓe wiide joomen boŋeji bille koyno coyi jaaɗe donkili jamma luuke pijido ko nayyi bili boɗeji beele kosam metta gaynaka ko bayli ɓe gaari ndidurat ɗo huuɗo ha ƴiyal mayre soppateɗen mbi aynaɓe jaam ñalle mabɓe heɗen calminaɓe heɗen juuroɓe heɗen jettaɓe no fewi no fewi Dieynaba Harouna teddi naggue maggue bonnata ñomre siki tawi a waɗi oɗo plateau hande gartirɗen ɗo hande lappol gaynaka Piindi TV eɗen jetta sababu Abou Samba Diop eɗen jetta kadi sababu banɗi oɗo galle hono ministre Dawoud Moussa Dia eɗen ɗum jetta no fewi eɗen jetta ɗo kadi mawni men nani Amérique keɗotoɗo Abou Samba Diop ko keɗotoɗo Piindi TV biyeteɗo Idrissa Ali Ba mo ganduɗa o ko docteur vétérinaire kadi ko kettotoɗo Sénégal mbo hakkille mum woni e Sénégal en calmini dare ɗe foof en calmini mawɓe aynaɓe foof e tonggol en ɗaccani hen hay goto Dieynaba tigui machallah waɗani en beelam no fewi nde wonno hande so wiyama gaynaka tan ko hunde yande nde wonno so wiyama pullo tan wiyama gaynaka machallah kono haade meɗen yaade en calminat o mo ganduɗa hoorema kanko tigui jaggani en kaɓirɗe hono Djiby Dieng kono so gaynaka haalama kadi mi salminat ɗon hono jinnaɗam nde wonno so gaynaka haalama mi yitato hen hooram kono somi yitima hooram alay saago mi jarno jinnaɗam hono Harouna Deddi Sow ɗum noon ala no watten tigui so wona garten e hande e yewtere meɗen hesere nde wonno so tawi wiyama lappol gaynako tan ma en bismo ɗo dendagal ɓe gandanɗa hoorema ina dilla e gaynaka so wiyama gaynaka noon ina yaaji ma en bismo ɗo ɓe gandanɗa hoorema ko joomen cogle ma en bismo ɗo ɓe gandanɗa ko yeeyoɓe rakkaluji ma en bismo ɗo ɓe ganduɗa ko vétérinaire uji kono kadi ma en bismo ɗo tigui ɓe ganduɗa ko fulɓe yeeyoɓe kosam nde wonno ɗum ɗon foof kañum saawi gaynaka ne yaaji ma en bismo ɗo dendagal darde e pelle tigui daride gam daranade gaynaka kono so tawi wiyama pelle gaynaka tan ma en cuɓo hen ndeɗo fedde nde ganduɗa woni la voix du peuple woni dande aynaɓe nde wonno so tawi wiyama gaynaka tan alay saago waɗat fedde tigui daranide ɗum gam haalde hujjaji muɗum haalde caɗele muɗum tigui mbaɗa andi ko Amadou Dikal tan gartana en e holko woni dande aynaɓe eyi la voix des éleveurs fedde aynaɓe joguini konngol aynaɓe Sénégal ko ɗum liiriyel woni ɗon
waɗi ɗum créé ko oɗo gorko jooɗiɗo biyeteɗo Abou Samba Diop e biyeteɗo Saliou Samba Guedde ɓe tawimi noon mbeɗa fofti mbeɗa doysa mi wonano doysateɗo ɓe mbimen il faut gona doysateɗo par ce raɓɓere ɓittim tan ko caggal Allah fedde nde nde waɗa ɗo créé ko ɗo yete daral Petit Rimina ɗo daral Baali ɗo Allah waɗi aynaɓe fof jaggi hen nde lawnade yaaji sa nani la voix des éleveurs mi wiyama komi tambatonoɗo mi wonano tambateɗo pelle kewɗe hande nani ɗo guuri ndewi ko dow weccam hen nde min jeeyi noon hamin jaaki oɗo laamu kes nani min aynaɓe ngalaɗo ɓaari aynaɓe ngala portantoɗo ɗumen aynaɓe ngala ƴewnade ɗumen so ndiyam saɗi ala ƴewnade ɗumen so rakkal saɗi ala ƴewnade ɗumen cumuji ladde min mbi min darnu la voix des éleveurs yimɓe kadi ceerno syndicat e fedde filiére ko fedde ɗaɓɓo yoni ngaalu ko fedde ustade tampere ko fedde ustade gaynaako weɓtanan ɗum ndiyam ɗam weɓtanan ɗum ñamdu ndu weɓtanan ɗum kadi hoɗorde nde haɗande hande Dieynaba potɗon hande Haron Tiddi egga hande ara wuro amen Pitel wiye a hoɗata ɗo a yarnata ɗo ça c'est grave hoɗum hulɓani te wonano aada men wonano jikkuji men tawano ko needi men ɗum il faut aynaɓe kaldane ɗum est ce que aɗa faami goo nguɗo laamu goo de ngo ari nde goo ngo yiɗa gaynaka ɗiɗi ngo anda ɗum noon so jomum jaggitaki camat ɗum taki la voix des éleveurs dari hande men garo hen mbeɗa andi men garo toɓɓere ɗimre he siko tawi aynaɓe ɓe mbawa serdude ko wiyete ko syndicat ko waɗata défendre e ko ɗaɓɓoyata ngaalu syndicat ji gonɗi aynaɓe kewani ɓurɗo hewde ko pelle ɗenen en mbaɗani rôle men eɗen jetta le secrétaire général ɗiɗo ɓe fof eɗen jetta Malik Oumar Ly e Oumar Massara vraiment koɓe yimɓe fanniyankoɓe ɓe ganduɗa ko hande si kayit men yalti eɗen dañi partenaire eɓe heeta men caggal pour mbawa men doysude wadde enen ummani men ustude caɗele aynaɓe haɗa andi enen men garu toɓɓere nden keɓoɗum haal nde heɓori jeeyede ko toɓɓere hande ndede peeɗen enen joguiɗen ko caɗele jencude gaynak Sénégal hande jogui ko caɗele jencude hunde noon so yañani yaata wadde ɗum ɗon woni la voix des éleveurs du Sénégal ummani fedde joguino konngol aynaɓe Sénégal umminade nadde aynaɓe hirjindeɓe noɓe poti darirade noɓe poti wonirde par ce que Dieynaba aduna o somboya il faut jahada heeɓa et quel que soit alpha ɗo niveau ma foti ɗo palal ma ngal foti mbeɗa heewi haalde Idrissa Ali Ba wiyami niveau mon o no lesɗi wadde aynaɓe niveau o no lesɗi par ce que siko tawi woni a fadi patɗa tan ha mbaɗaniɗa te an ko mbaɗaniɗa ko haɗɗum jogui est ce que a wawa ɗum hutorade haɗa ɗum hutorade sa hutorima ɗum mbawa siko Abou Diop addanima han buuɗi 5 taw an haɗa wawi hen an joom affaire aɗa wawi hen waɗ buuɗi 6 kono hande aduna ɗomo tolni o a wawa jooɗade mbaɗaniɗa foof ha gasa totteɗa ɗo ha gasa ɗum gasi guila 1981 de ɗum gasi ñande force uji garte e jooɗi aynaɓe 1982 ñande hen gasi ñande hen laamu waɗata ɗum tan Abou Diop waɗa ɗum Balla Deje waɗa ɗum ɗum renta ɗum wawa won ɓamtare te kadi Dieynaba fedde nde ne teski aynaɓe ne jogui kono ɓamtaki ɗo fedde nde hono teski ɗum aynaɓe ne jogui pas pourquoi aynaɓe jogo ɓamtaki ɓamtade e jogogal wona gotum par ce que sa yani hande denɗam Haroun Demboul ina jogui ujunere naggue a wawa ɗum heɓti ça c'est grave feeñata ɓandu mum feeñata koltu mum feeñata mbaɗɗuki mum feeñata wadde la voix des éleveurs wi ɗum ɗo yo nattu
mi nani gorko goto biyeteɗo Harouna Gala Dialal wi gaynaka il faut ko ummo fina tawa ko watte meccal ko wonta ko tuba wiyata ko entreprise mbeɗa yi gaynak goto biyeteɗo Amadou Baccatane Kouré Kedde Jamde kañum sukaɓeɓe o yoɓatɓe nder gaynaka kay jibiniɓe di ligginatɓe jaggataɓe comme koɓe sardiji ina yoɓaɓe lewru foof ayi ɗum ɗo ko ɗum entreprise wadde heɗen jetta membre fondateur uji ɗi par ce que dernier men réunion mawɗo fedde aynaɓe waɗa la voix délé waɗaka barkewi eɗen calmini hen Ousmane Moussa Saji Sangoura eɗen calmini maire mo barkewi eɗen calmini biyeteɗo Demba Sir Oumou Sehil Abou Diop eɗen calmini hen Moussa Wouri on woni Harouna Abdoul Demba Koddo eɗen calmini hen Moustapha Amadou Gori wiyete Moussa Ndore en sa limi e timminta ɓeɗo woni jagguɓe becce oɗo lire beele gabri nder yoɗo Dieynaba tigi machallah waɗi fayida no fewi mbaɗa andi kawa bo wonko ɓeydata e nden ɗon fedde eyyi ko ɓeydan men ko heewata ko wi koko gonga won dartoɗo wiya ngaye mbaɗen fedde o noddi so ardima so ardaki won dartoɗo wiya ngaye balle kam mboɗo waɗa fedde so dañi so dañi kanko ala hen ko wi wiɓe ɓe ko aynaɓe imi soñinum RTS aynaɓe mbi Amadou Dikal ko nafata min e gayna ko famɗi nafɗumin beele omo jogui fedde nde min mbawi jeeyede hande janggo ɓaawo janggo ha Salif Samba Guedde min jiidiri imi Salif mbiminde aynaɓe tampini kam RTS wiide so tawi Amadou Dikal ne jogui parti walla mouvement walla ne jogui fedde yomi hokku ɗumen ene jiiɗi jeeyede hen min Salif Samba Guedde min jewti hen hamin tawi ko wi koko gonga ko dusannoɗo ko ballannoɗo heddi noon ko yimɓe heeɓe aduna hen mbaɗe no butel ndiyam waɗirte ni cooda cukkita jaaha ha gayna beddoɗa butel o walla mbaɗa ɗum unugal janal unirerale wona ha gayna goppa min ñohimo caggal makko min mbi min kaɗanimo liggodade pelle goɗɗe kono yakuɓe makko ɓe saabu wona saabu Amadou no jooɗi biɗo ko mawɗo aynaɓe ina e mabɓe galleji mumen naataki bewoji mumen naataki wona gonga won wiɓe ko pelle yoltoɓe hujjaji aynaɓe so nani gayna ko jaggama ɗa wona haaji men udda téléphone ngaji mumen wona gonga won wiɓe ko mawɓe pelle aynaɓe so tawi neɗɗo wujjanama walla so tawi haya waɗi walla neɗɗo toñama ala dartoɗo hen sa wonde Amadou o a segantomo banggue téléphone ko baalam nan jaggaga ose fo e soppe min to min jeeyi hande saluma o waɗama ni o wattama ni ñande fof ko jolɗo omo yaaha laamu tottanimo goɗɗo tottanimo min mbi ɗum ɗo ko gonga noon gowɗo duusde weeɓani duusede o lummini ko juuti o salli min mbawanimo homo jaaɓi Amadou wi aynaɓe ina mbawi ardinde kono tabitinta ina wawi ko haali koko gonga so neɗɗo huuli memde ko woni jiifu mum koto mem jiifaji janani son mbi neɗɗo ko kañum wattata hujjaji mum o wona ministre o wona député o ala ngungal o ala galle ɗo jippi noon garda fof ɗon jippota jamma ñan sowa kikiɗe mballe jomum no walliri on ɗum addi miijo ngo Salif Samba Guedde mboɗo yetta ɗum e daral baalinaɓe e darɗe fof amin jettaɓe ko adi ɗum min jaadi ɗo mbi Amadou kam nde fini fof ko jaaɗo hande soppama to ɓe guesa ñayama ga ɓe pellama ga ɗi baali gujjama ga ko hen tan woni ɗum addi fedde yo wonde fedde joguinde konngol aynaɓe fedde nde nen fuɗɗama tan nde wonno ko yimɓeɓe wona kanko wi yo waɗe ko yimɓeɓe jiiɗi yo wadde mo ɗum yaawi heewde jaltugol waɗa da barakeji fayida gonɗo hen o piyeɗe mbaɗa keesuji ɗi darna min mbi yomin keedama banggue so neɗɗo heedanima e nangue an heede ɓuuɓe yonko nafɗa ɗum
so neɗɗo woni mine ban jaɓa ligganadema yonde keɗanɗa ɗum min mbi ndenden enenne hade omo jogui pellital ngal omo jogui cuusal ngal no huuɗo laamu en jii ministre o ɗoɓe dewdi en jii ko wadda hen en mbawa wadde ɗum ballen mo no wallira en kono noon no wini mo suusa sa heyɗi e memata kone jiifama foppo jiifa janani min payi ɗum e dow amen wadde ko ɗum woni ko fedde nde kono fuɗɗi ko ɓooyani kono nde woɗɗoyi nde kayitaji ɗi nawa laamu holla préfecture ɓe paamen haydande ɓe jaɓ miijo ngo ɓe jaɓi gollal ngal kadi ɓe gaddi gardiɗo o hayso hannde ko jolf walla séeréer so gaynaka no haale so amadi ka ƴeltan nde o woni hayso diw o woni chef ministre o woni mbaɗowo ni o woni nangam nangam wadde on ne weeɓi wallude ɓe gona fulɓe so gandi neɗɗo o ala ko haali fulɓe ɗum waɗi min puɗɗi ko ewnade bandaɓe o haali wonɓe hen ɓe Oumar Massa o e Malik Oumar Ly ɗon o haadimi ha ɗon e woɗɓe wonɓe hen ɓe Ousmane Moussa en goto fooɗe fedde ko fedde muɗum ɗum waɗi nde jibina nde yaawi wurde Allah joomam yo nde juut balɗe rewɓe ɓe wonɓe hen ɓe ko sagataɓe worɓe ɓe ko sagataɓe jamma e ñalawma suba kay kiciɗe fittande noon hulata yeewete amin kaɓa e makko omo lummini yomɓe mballumino min ballirimo ɗum woni sababu fedde nde ha kayitaji ɗi nima o heɓama laamu wi golloɗe haade ko heddi ko arde sa waɗi déposé préfecture ɓe dokkinima o nana police enquête aji ɗi fof mbaɗama fedde nde nde daroyi ina ewno yimɓe ɓe noon kanko wawa haalde yitere renata ɓandu kono ko lojata ɗum ko yiyata yitere kañum renata ɓandu kala ko fayema kañum yiyata mbaɗani junngo mbaɗani kono kañum sono lojo yiyata yoɓe mballu en enen fof mballude en ballenmo haade ko ballowo en salamu aleykum jomɓe fawɗo tan min ɓeydi hen seeɗa tan tigi bisimilla hanki de min ƴetta nde takke amen ɗe empreinte o policier o donc nanmi tan o heɓtina o wiya dan woni Seydou Bobo Diagne hanti kam ko adi ko ɗum komi o wimani wo tan mbimi eyyi ɗum noon koko Abou wi ko jiɗmi wiide tan numéro o yalti empreinte ɗi ƴettama heddi ko récépissé o yaltude ɓe jamari amen kadi yomin poɗɗo golle ɓayde min keeɓi numéro o ɗum kam tan mi rokkatamte mi fiyede Aboudo kadi mi yalti bire Gadiel mbeɗa hooto e fo rouge he mbeɗa dari ɗon jolfo goto ene wonde debbo moni ye wiidiwama hakkudema ma Bobo debbo wiɗum an omo jeeɓata moni dari o durite koyɗa o waklit portable o wi ko an woni ɗo mbimi woni ɗo weddi junngo poche ittu ujunnaje jeegam tottimo o wi ɗum manque lisde haalde gonga ɗum manque ɗo Allah nandi mi anda noon tan fuɗɗir woto mo yeeyi min ƴettum kalisam mbaɗmi poche jabi boleja te ko jolfo wona gaynaka eyyi gonga machallah waɗi fayida no fewi ha tigui to kalɗa Gadiel ka ɗo en calminimo en juurimo en calmini docteur de l'esprit Abdourahmane Ka en calminimo kaka ɓoy makko ala min wonata hakkude moon min woni défense o on kaɓata awa wonde hakkude amen ana docteur Abdourahmane Ka kaɓon on kaɓata on kaɓata baɗon jingui ala on kam mbiɗa andi tan on kaɓata kaw on kaɓata e on jingui tan o waɗata ma enveloppe joni hayso jogorno habde haydata joni mi teƴƴittuɗa mi yaafima surtout taske on arrive sa heeɓi enveloppe joni on belɗi ko jawdi joggori eyyi bisimilla machallah ɗum noon wadde en calminimo no fewi tigui men garti joni ha joni yimɓeɓe paami hol tigui anniya fedde ɗum ɗo la voix des éleveurs woni dande aynaɓe walla dande yoltore e hujjaji aynaɓe machallah kono tigui so tawi wiyama gaynaka tan eɗen gandi hande eɗen e bale taske so tawi wiyama taske noon alay saago gaynaka kañum tigui saabi ɗum so wadde so wiyama gaynaka tan wiyama nayyi wiyama baali wadde taske so ari hakkillaji ɗi foof goni ko e ɓe gandanɗa hoorema goni yeeyoɓe jawɗi hol tigui ko gartanta en hen hono tawa woyi mami hutoro konngol honorable député Haruna Gala Dialal o wi so baali manki o wi gawowo namtaki gonga o wi o wi demowo namtaki o wiyete koɗo aynaɓe Sénégal ɗum konngol ngol hutorto toujours kanko honorable député Haruna Gala Dialal keyniɗo fedde INOS Dieynaba oɗo taske komo holɓani
kono yo taw fulɓe mbi enen kutoro konngol hay so ngol sellaani mbi yo taw Allah hulaani ɗum hulɓani rowane wiyanama baali manko hekka wiyatano mi deƴƴat tan hednum seeɗa tan hednum seeɗa tan yari maayo taske ko ɗo ɗo gonɗen han actuellement Dakar baali ngala kalis ala ɗum de hulɓiniyam ɗo ɗo gonɗen hannde e Dakar baali ngala kalis ala e yimɓe ɓe jokkodirten e dare he won wiɓe ne watno ni wa'ani noon kono wonko Saliou Samba Guedde haalnimi hanki o wi wonde koreji Moussa Palɓe mbiɓe baali ene goodi ha heewi mi haalde Amadou Bacca o wi won luumo goto woni frontiére Gambie Sénégal o wi hikka aynaɓe ɓuuri rondade ko Gambie o wi ko yi ko toon hanke mbaalu o wi neɗɗo andano fof te en andi ɓeɗon do nde ko Gambie wonɓe birkilan ɓe mbi baali ɗinno ɗi mbatno ni heew tawa siwa waade noon kono noon on gandi ladde doñata jibinat hunde fof ne wawi wonde kono nen hulɓani haɗen oɗo joguiɗo biyeteɗo ko joguiɗo gaynaka hombo jogui probléme hombo heewi haala liggey o no famɗi haala e golle mbawa yadude docteur Abdourahmane Ka Gadiel wi golle ɓuuri haala wallahi kanko noon hombo heewi haala trop hombo famɗi ko waɗani men a yiyata ɗum Teskere a yiyata ɗum Amali a yiyata ɗum Warkoko a yiyata ɗum Tamba a yiyata ɗum Matam a yiyata ɗum Wourossogui ko haalata ko ɗum way tan kono koyɗini noon hulɓani hande kala gaynaka kala ɓadeɗo ministre o gueɗe ɗiɗi tati pawma toon jaggude mi anda holko haɗiɓe haalde noon mi anda ɓurɓe ɓadade ɗumen enen kam ken liir en ɓadaki ɗum en ngala kayit mo kolluɗen ɗum wonde ko fedde dia kono wiyeteɓe hande ko mawɓe pelle aynaɓe homo jogui probléme gueɗe tati nani dow keɓe ko haɗi ɗumen haalande ministre o goho taw koɓe wujjuɓe ɓe cuusa haala ɗumen wawiɓe hadde haalande ministre o ɓe kolo haalde goho walla taw koɓe yaaɓe haɓe loggiɓe donki ruttade ɗeɗo gueɗe ɗiɗi mbawi wodde kono hande waktu o yonti ministre o haalane gonga holle gaynaka men koko mbiyeten gaynaka dille ko caɗele ko woni guilata ndiyam guilata ñamdu guilata hoɗorde guilata safare jawdi ndi ɗum noon noon jawdi rendi sellani haarani ɗomɗitade ala ko wawma rokkude e koye ruttatma mi namnim tan holko naggue gue ruttatma walla mbaalo walla mbeewo holkomo ruttatma ɓayde ala ko mbaɗanɗama ko heddi ko yette mi haalinani joguiɗen ko probléme jencude Sénégal jogui ko probléme jencude woni ko wiyete ko production ɗum Sénégal jogui hande mbaɗo Aliou Kalide Mamadi walla mbaɗon Dayil Bari jibinirɗa temedere mburtu mbal ɓeɗɗo mbaalu 50 jope mbara ɗum 25 o jeeya gurda keddiɗi e keddorɗa adi ɗo jencude ndi yahay te wawi men takade jogade gaynaka men jogoɗen tew men jogoɗen kosam men potɗen ɗum fawde ko becce men mi arta goɗɗum ya seras ɗo sika yeehi seras ñalawma fof mbo Allah addi hoɓe mbara ujunnaji tati dammu ho fof ko dewu ala hen ko woni gorum sona ko tas ko feyi ko ñalawma fof de sauf dimanche hoɓe mben ujunnaji tati sikko ɗum mbeew sikko ɗum mbaalu ko dewum wonata gorum ɗo kadi to banggue jencundi ustat doole men walla hoɗo mbawten jogade koye men to banggue kaake men yonde aynaɓe ne mbadda remoɓe e aynaɓe wona gotum meeɗa won gotum guila kolñal ha garɗen ɗo Abou Diopi nande kalnata ɗum ko ndema woni
tuugnorgal ɓamtare leydi Sénégal wona gaynaka ko wiyete ko pôle développement lesdi fof ne jogui programme holɗo tugnoto e ɓamtare mum Sénégal noon woni tugnu ɓamtare mum ko ndema wona gaynaka mi rokkuma yerutande makki jippotonde de makki wiyande natti won candidat totti remoɓe temedere milliard totti aynaɓe 15 milliard ɗumin nayi nandani maɗen jojomaji meɗen natti hewde ko eddi tigui ka joni tan mi tongo taske o kala bawɗo yo umma law fewjanani hoore mum law fof hikka taske o komo taske yeeyoɓe mo wona taske ñamoɓe a nananimi de reftono min ɗon min nana taske hikka o komo taske joguiɗo ene yeeya ene yiilo ko dañi kono wona coodowo ene ñaama firti ko baali ɗiɗi mbeɓata weeɓata weebde kam weeɓata taddem rutuma kongo garta e toɓɓere men tan haade meɗen uddude mbaɗande fajomaji ɗi gasi ha laaɓi min mi wona fanniyanke sabu mi namnotono kono kaw hay mi namnowaɓe no Alaji Boubacar Djibril Wade galal joom dokoji mi namnoɓe beele hikka ma heddo walla ma holno wayi waɓe no ardo Aliou Kalidou Mamadou ardo Mbeelon noddaɗo men ko wayno Alaji Mamadou Inal Salif en kala mo noɗa mbiyaɗo mo pamɗo balde hikka wona e ɓedde wona saabu joɗɗo kono guila dabbunomo wiya ko guila dabbude kanko ɓetata beele baalima caɗ walla caɗata omo heewi ɗo ɓetirta ko so tawi debbi ɗi keewi walla ko nane wono ɓetirta Salif Samba Guedde ɓen sa fof ko daariɓe mboɗo ɓedda e mumen en calminiɓe mi anda no ɗo ɗum jogoye faade kono toɓɓe wotere kala men on ko Amadou haali joni e nder ɗum jewte Sénégal ne jogui pelle aynaɓe no foti tawi wona syndicat ji ɗi haalinani ma cendo ɗum no foti pelle aynaɓe mbaɗade reconnaître tan hande ministre élevage koɗe capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi syndicat ji ɗi ko 4 walla tati ɗiko tati ɗe pelle fof so ɗe ndendiɗe nonki yoltude momtande aynaɓe gonɗi sa yi centre Afrique jillam toon dabbu fulɓe jogui toon ko fedde wota région ngaji jeegom fedde nde ɓuuri jogade doole e pelle toon foof fedde aynaɓe ɗe kala mo wondani e maayo a wawa laamade François Bozizé woni toon de fedde wotere yolti itti ko ɓuuri hewde caɗele aynaɓe ɗon capanɗe jeeɗiɗi pawɗe jiida e nayi syndicat ji donki ɗum momtude ɗon foti ƴewtede e gueɗal keddigal ngal onko kalɗa joni so tawi jagorɗo kalfinaɗo ko fate gaynaka anda gaynaka kadi yiiɗa ɓurno welde ko jiɗɗo mo wawa ɓuuri bawɗo mo yiiɗa ɗo ko haalande woni ɗon e gueɗal keddigal ngal so tawi en ɓetta ko joguiɗen ko mbiɗa ko enen jakoɗen tan ko yo guine addanen yo mali addanen yo mottane addanen joom galle ko gonɗa jaay walla ciisi o pamɗoɗa dañal foof so hiiri wat gosima tawa jaati gaddan dammol hirso so hirsano ko joguiɗa so tawi ha joni ken yowitiɓe leyɗele goɗɗe Burkina wi hoto adde Mali nan wonde probléme ko duppi essence auto ji ɗi ko ɗum hoɗata balɗi arde hoto Allah waɗ mottane so tawi wayi noon ɓe jogani layyade mbaɗen doole men ko jeyɗen ko ɓeten ganden jaagoɗo jippo e nokkuji ɗi o ɓeta ko joga ko o andana yona walla yonta haɗa men jiggoyade tigi machallah bandiraɓe yewtere nde waɗi fayida no fewi nde wonno hande ndeɗo toɓɓere ken jokkitoɓe ɗum saabu hojomaji ɗi koko gasi ha laaɓi ɗum noon kaw Amadou Kal konngol maɗa tan cakkitogol ngol mbaynortoɗa bandiraɓe aɗa andi Dieynaba wonko yari ma e haali ɗo joni ayi koɓe jelloto ko finance oɓe coodo e jawɗi yoɓe duyisir ɗum aynaɓe ɗe lebbi jeegom wallahi wodanno wayde mi wimi tan sa ƴetti tan ko ndema ngo totte ko yoɓe pecci ɗum peccete ɓetti hen feccere ɓe duyisir aynaɓe lebbi jeenayyi duuɓi ɗiɗi a wonta jiggoyade mbaɗo duuɓi ɗiɗi tan soɓe mbaɗi ɗum ɓe gonta jiggoyade mbaɗo ɓe duysi ɗumen ndiyam mbeɓɗa ɓe duysi ɗumen jawdi ndi sella ɓe duysi ɗumen e ñamdu jawdi ndi weeɓana ɗumen min gartoy hen yewtere men wonde affaire entreprise aji ɗi e jawdi ndi sika waɗani e hunde haydara est ce que aɗa wawi wiide yo ɗum weeɓ c'est pas possible
laamu ngu haki tara waɗa gaynaaka dillat ko haydara wadde jawɗi ɗi gonta weeɓ ɗi mbeɓata de ɗum noon heɗen calmina bandiraɓe ɓe heɗen jettaɓe heɗen jarnaɓe eɗen mbiyaɓe lappol gaynaaka nani hande Piindi TV ɗo wat ɗum ko Dieynaba Harouna Tidde jeefulɓe mawɗo ala est ce que aɗa faami ɗum noon eɗen calminaɓeɓe fof mbaɗe Sali Dia en kañum kuufimum e debbo jontaɗo ni mbiwomi Alaji Harouna o heɓani weɓani donc min continue jewte min gato aynaɓe min jaaho ladde he min naato cahle min jotto joololi he min cakko less beeli he sammo yeewa en syndicat ji gadaji fof min kaal ɗo guila 1948 fedde fulɓe idinde darade nde wona fedde aynaɓe nde Boucar arɗo ɓooyɗo min gar hen min gar hen fedde idinde wonde kadi fedde aynaɓe mutuelle des éleveurs du Sénégal 1969 ɗum fof min garoy hen donc wadde noon Allah jarama on jarama tigi machallah wadde bandiraɓe ala no mbatten tan so wona dokkodiri en aadi konngol maɗa cakkingol kaw konngol cakkitol tan Allah jarama on jarama jokka tinnade ka tinnoɗo ɓeyda Amadou ko tinnoɗo ɓeyda kamɓe aynaɓe noon ɓe ɓeyda wallude en neɗɗo yo wallu ballowo ɗum neɗɗo yo wallu ballowo ɗum fedde nde ɗo darende kaye sakkiti jibinede konde konde nafi ɓeɓe guitte kaso ɓeɓe pewnani kayitaji ɓeɓe ballino koɗi ɓeɓe balla toñaɓe tan no piya jawdi gujjani gartirandi ɓeɓe jogui gardiɗo yoɓe gon duuso machallah ɗum noon bandiraɓe waɗi fayida no fewi ɗum noon en dokkodiri aadi tan ñande wonde so gueno ñaawi